Wa masalu sifa. Naam. Alladhina no ɓen yunfiquna ɓe ene nafqa amwalahum jawɗeele mumen. Nafqirta ko Allah. Naam. Ibtigha'a ɗaɓɓude tan mardatillahi weliyaaji Allah. Wa tasbitan. Nde ɓe nafqata nde. Ene tabiti min anfusihim to nder maɓɓe. Naam. Wonde eɓe njenanama Allah jaɓ. Allah wi ka masali jannati. O ɗo baɗɗo ni. Naam. Nafaqqe makko way kono nafaqqe ngesa. Ngesa ba bi rubwatin woni koye dow tulde. Naam. Asabaha wabilun, jaɓe garire fii heen. Fa atat. Ngesa ba addi ukulaha ñamande mum di'fayni cowaɗe ɗiɗi. Naam. Daña haa heewa. Coña. Naam. Kadi salta kadi coña. O wi ba ngesa fa in lam yusibha wabilun. Eyyo. Hay so deɓe garire heɓani ba. Naam. Fa ɗallun hay so ko ñeek ñeek tan. So yene mabba tan ba moƴƴat. Eyyo. Ngesa mbinna ba haa feewi. Naam. Ene woni dow tulde. Leydi moƴƴiri. Naam. Hay so deɓe garire fiyani hay so ko ñeek ñeek tan waɗa ko dañi. O wi nafaqqe baɗirɗo Allah ko noon wayi. Eyyo. Tigi. Wallahu Allah noon bima ta'maluna. Ko ngolloton basirun ko jiyo kanko woni joɓowo. Allah wi ayawaddu mbele yiɗat. Naam. Ahadukum gooto e mon an takuna lahu jannatun. Naam. Nde laatanto ɗum ngesa min nakhirin tamarooje. Wa a'nabin e reseeji. Ngesa ba tajri ene doga. Naam. Min tahtiha e les mum al anharu piscinaaji. Lahu ene wooda mo fiha. Naam. E nder ngesa he ɓesnooje. Min kulli samarati e denndaangal ɓesnooje fof. Naam. Ngesa he. Jooni noon wa asabahul kibaru. Taw ko nayewu ne heɓi mo ko wona e o kos. Naam. O jogoo ngesa. Huunde fof ko miijiɗa nana e ngesa he. Ngesa ba ene yooɗi joorgol alaa ko ɓurti. Ngesa ba, ndiyam nana doga darotaako. Naam. Te kanko ko naye. Wa lahu zurriyatun du'afa. Eyyo. Omo jogii gengol. Naam. Ngol ngannduɗaa ko looɓe ko cukalon tokoñon, tokocon, tokocon. Kon mbaawa waɗde hay dara. Naam. Ngesa waɗi piindi, yooɗi. Naam. Fa asabaha i'sarun. Heɓi ngesa ba henndu sattundu, sattundu. Fiihi ene henndu he naarun jeyngol. Fahtaraqat ngesa ba suma haa laaɓa, haa laaɓa. Wona mon jiɗɗo ɗum. Hay gooto yiɗaa ɗum. Naam. Ha? Ngesa ma moƴƴa. Haa yooɗa. Heddo ɓenndude tan henndu bonndu yana heen bonna. Aɗa wonde cukalon ka nayeejo. Hay gooto yiɗaa. Naam. Kono golle ne yeeɓo ko maɗa. Tigi. Ko noon golle yeeɓo maɗa. Yo. Golle yeeɓo. Noon wayi. Naam. Way kono daña ko heewi ko heewi. Mbaɗa haa heewa. Naam. Noon bonna. Eyyo. Kazalika ni. Naam. Allah feññiniri en ngol ɗo tindol. Ni yubayyinu Allahu lakum. Naam. Allah ene feññina noon al ayati dalillaaji ngootimpaago hattan mum. Naam. La'allakum tatafakkaruna mbele oɗon miijo. Naam. Tindol woni ɗo. Way kono sifa. Gorko. Golla golle moƴƴe. Aha. Haa heewa, haa heewa, haa heewa. Naam. Caggal ɗum Allah nela seyɗaane e golle he. Bonna goopi. Naam. Suma golle ɗe haɗe laaɓa. Waɗa goofol. Eyyo. Golle ɗe mbona. Naam. Ya ayyuhalladhina amanu, e he moɗon gomɗinɓe Allah. Anfiqu, nafqe. Naam. Woni ngaske. Min ɗayyibati. E geɗe dagiiɗe, geɗe laaɓɗe. So ɗon ngaske, ngaske ko laaɓi. Naam. Ma kasabtum, ko paggiɗon to bannge jawdi. So jawdi kaŋŋe, Naam. so kaalis, so jawdi njahoori, Eyyo. Asko ko moƴƴi. Naam. Aɗa jogii baali haa heewi, boƴƴi haa maayi. Aɗa jogii beyi kaarɗi haa maayi. Naam. So asakal yontii tan, ngal jaltina beeli weeri nel, tan mbeddoɗaa ɗa. Naam. Mbiya aɗa funta Allah. Eyyo. Aɗa bagga Allah. Naam. Mbiya baggu mo. Ewa. Walla aɗa jogii butaali moƴƴi, moƴƴi kaarɗi. Naam. Walla cammeeje kaarɗe. Aɗa aska tan, aɗa lima. So artee e 10 ɓenni tan, ƴeewa cammeeje toko ñille tan mbeddoɗaa. Naam. Mbiya aɗa funta Allah. Anndi on mbaɗe noon. Mimma kasabtum, ko paggiɗon jawdi. Naam. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. E ko min njaltinan on e leydi he ko. Naam. Mbimi fof so ɗo ngas. Naam. Ngaske ko moƴƴi. Eyyo. Tigi. Fuɗɗata e leydi. Walla aska, aska ko moƴƴi. Naam. Wala tayammamul khabitha. Hoɗo paanditoɗe ko boni tan. Min e ko haala ko tunfiquna. Oɗon nafqa ɗum to bannge asakal. Walastum bi akhidhihi, so on ndokkaama ɗum on jaɓata. Aan ka yiɗa. Naam. Sa wi aɗa sakko ko neɗɗo waɗa. E huunde. Saɗa sakko, cakkoɗa ko ko moƴƴi. Aan ka yiɗa toon sakko. Naam. Mbele mo cakkoɗa o alaa haqqille kañum. Illa an tughmidu fihi, so wonaa taw on mbelsini. Naam. On meernu heen gite mon. Aɗa weddo tan, a ƴeewaani. Aɗa lima tan, aɗa waɗa ni, aɗa lima. Ko hawri fof tan. Naam. Ƴeewa asaka, ɗum kam baasi alaa. Fana. Naam. Ay, kono noon aɗa ndaara. Saɗa aska tan, aɗa lima jawdi ɓutti ɗi fof ketta ga. So atte tan asakal tan ƴeewa damngel tan walla ɓotel tan, tan mbeddoɗa. Naam. Eyyo. Saɗa aska aɗa fuccini gite ma aɗa suɓo cammeeje moƴƴe, aɗa lima. Naam. So arte asakal tan ƴeewa cammeeje tokkitel tan mbeddoɗa. Eyyo. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha, Allah, ganiyyun, Allah ene yondini e nafaqiiji mon, hay so on tottaani mo, omo jogii. Naam. Hamidun, ko jettaaɗo e kala alhaali. Eyyo. Tigi. Ash-shayɗaanu. Seyɗaane noon. Naam. Ya'idukumul faqra. Kañum. Naam. Hulɓinirta on ko baasal. Eyyo. Ɗum seyɗaane waɗa. Naam. Seyɗaane wiya, sa sakkiima de gasna, sa askiide a maayi. Sa askiide ɗum a gasat. Naam. Sa askaani noon, ɗum ɓuri wonde. Naam. Min sa askaani, Allah aska. Aha. So Allah aski noon, ɗum bona. Naam. E wurtude koye dammi ɗi ko balamaaji. Ɗi ñaama balamaaji hari kaara. Naam. So ɗi njofti, kanji fof ɗi maaya fof. Naam. Noon Allah kay ñande askaani fof, balama sen dawi tan ko balamaaji ɗi ndawra. Aha. Ɗi njoftata kay. Naam. So ɗi njoftiino kam, ɓernde ma huɓɓat. Ɗum woni seyɗaane ya'idukumul faqra. Naam. An sa aski, an jawdi ma gasat. Hoto asku. Naam. Hoto asku. Kaari en ngaskaani nana keewi kaalis. Naam. Hoto asku. Kaari en ngaskaani nana keewi beyi. Alaa koy. Naam. Te asakal fof, njahoori ɓuri weeɓde. Naam. Asakal fof ene weeɓi haa teŋti e njahoori. Naam. Ƴeew 40, dammuwol gootol yanata. Ƴeew ɗo tuggude 40 haa 120 fof gootol tan. 120 dammuwol. Naam. Gootol tan. Gootol fat. Tigi. So woni 121 no mbaɗa ɗiɗi. Ɗon haa woni a 200, fof ko ɗiɗi tan. Naam. Ƴeew ko saɗe ɗum. Aɗa jarama naatde jeyngol tan e meere. Aɗa hippi tan ko ngannduɗaa a jogoraani ñaamde e nguurndam ma. Ene bonna gese tan. Aɗa winndane bakkaat. Tan ma yana tan jeyngol daña bone. Naam. Kalɗo fof piya ɗum sawre ɓuuɓ nof. A sinndi leɗɗe ma tan. Naam. Yaw, fii tan mbaɗa he jawdi tan. Naam. Ɗum tan jawdi nafata. Fii ɗum tan. Naam. Ha? Min ne taade ɗum mi ɗaccat tan. Ñaaya. Naam. Ma mi tawoy. An kam ko nanɗa fof ma waas ko ɓuri ɗum. Eyyo. Mani maayi ndu woppu ma walla maaya ngoppaani. Naam. To kaalis ne kadi. Ko 200 fof ko buuji 5, ko tiiɗe ɗum. Naam. 200 fof buuji 5. Irdiiɗe asku ɗum. Sona hana radio ngo. Mbiya sikki cikka tan so tawi a waɗi tan kadi ko gasa. Naam. Gasa. Bisimillahi kono. Wa'lamu, ngannde, anna Allaha ganiyyun hamidun. Ash-shayɗaanu, seyɗaane, ya'idukumul faqra. Omo hulɓina on to bannge baasal. Naam. Wa ya'murukum, o yamira, bil fahsaa'i, e ɗawre. Ko hoto ɗawe, hoto ngaske. Naam. Ɗawe, ɗawe. Wallahu, Allah noon, ya'idukum. Allah fodani on so on nafqi. Maghfiratan, ko kafrangal, minhu, ummaade e makko. O hafrana on bakkatuuji mon. Naam. O fadlan, e arsike. Lomto ko mbaɗɗa ko. Naam. Ɗum fodan on. Allah fodan ma ko sa waɗi, lomtinan ma ko mbaɗɗa ko. Naam. Seyɗaane fodanta ma ko sa waɗi mbasa. Ƴeew noon ko cuɓoɗa heen ko. Naam. O wi Allah tabaraka wa taala, subaka fof. Naam. Omo nela maleykaaji ɗiɗi. Heen gooto wiya, "Allahumma a'ti munfiqan khalafan." Wal akharu yunadi, "Allahumma a'ti mumsikan talafan." Oya wiya, "E joomam." Naam. Ya rokku kala nafquɗo. Ya rokku ene nafta, kene lomtono ɗum. Kala nafquɗo, hokku ɗum ko ene lomto. Naam. O wiya, "E joomam." Ya rokku kala mo nafqata, ko ene tilfa. Renndina haa heewa. Wooda tilfa kuunawa. Naam. Wooda garɗo tan taw ma ladde. Wi ma addu million. Mi wattan ma million ŋaaji 20. Naam. Ko jooni jooni wonata. Tan totta. So hiiri hiirde yaara o. Naam. Haaju an woni wala. Hade kay sinno mo waawno waɗde ko o yaara yaade. Naam. Ɓe waɗanto hoore makko tan. Ha? Naam. Kono addu waɗan ma totta. Ante ka ɓoccol. Aɗa liggi million ngel ma, duuɓi ɗi hay gooto annda aɗa renndini. Tan. Addu mi wattan ma haa heewa. Naam. Tan jaɓa. Andi ka kana. Eyyo. Wallahu, Allah, wasi'un, ko jaajo ɓural, alimun, gannduɗo. Yu'til hikmata, Allah ene rokka ganndal nafowal. Man yasha'u, mo haaji rokkude. Wa man yu'tal hikmata, kala mo rokka ganndal nafowal, faqad utiya khayran kasiran. On kam rokkaama moƴƴere heewnde wona. Naam. Wa ma yadhakkaru, waccirtaako ɗii ɗoo waajuuji kaalaaɗi, illa ulul albaabi, so wonaa joomiraaɓe haqqillaaji. Naam. Wa ma anfaqtum min nafaqatin, kala ko nafquɗon to bannge nafaqe, to bannge nafaqe wayno asakal walla sadaka. Naam. Aw nadartum min nadrin, walla takkanɗon Allah takkangol Allah. Kumnuɗaa takkanɗaa Allah, so mi dañii maanijum, ma waɗ maanijum. Mbaɗɗaa. Fa inna Allaha ya'lamu, Allah kam ne anndi ɗum. Aha. Kala ko nafquɗaa, Allah ne anndi. Naam. Kala ko takkanɗaa Allah, Allah ne anndi. Ko jogo. Naam. Wa ma lil zalimina, alanaa heefereeɓe noon, walla alanaa mo tottataa asakal, min ansarin, kaɗoowo lepte, on alaa. Iyo. In tubdu sadaqati, Allah wi so on feññinii sadakeeji, fa ni'imma hiya, taaree feññinde nde. Saɗa sakko mbaɗaani hay ɓe fof njiya. Naam. Koye taaree ɗum. Iyo. Mbaɗaani hay ɓe fof njiya. Taw cakkoɗaa. Naam. Allah wi taaree ɗum. Wa in tukhfuha, so on cuuɗii kadi sadaka o, wa tu'tuha al fuqaraa, on totti masalan miskineeɓe, fa huwa khayrun lakum, ɗum ɓuri moƴƴande kis. Naam. Suuɗde nde de ɓuri kam, kono feññinde nde kadi taaree ɗum. Feññinde nde, o wi so tawi ko pour asakal, feññinde askinde, naam, ɓuri. Geɗe ɗiɗi ne heen. Naam. Yimɓe ɓe ceedano ma wonde a feññini, wonde a aski, anndi yimɓe mbaawi kaadi askara, nde wonno njiyaani. Naam. Eyi, maɓe ñiŋa kam, hay so Allah ɗo kam aɗa selli toon, aɗa hisi toon. Naam. Kam ma yimɓe kaal kam, kaali askara. Naam. Nde wonno ɓe njiyaani. Kono so a feññini wonde aski kam, ma yimɓe mbi, "A aski min ñande mi heɓi ɗo 200." Naam. Ko ɗo keɓi. Voilà. Kadi mo waɗataano, waɗ. Naam. Daña he baraji, ñemtin ma. Eyyo. Kono so a suuɗii kadi hay gooto yiyaani, ɗum kadi ɓuri kis. Tigi. Ɗum ɓuri. Eyyo. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi so neɗɗo suuɗii sadaka, ñaamo ngo totti, naam, tawa nana ngo tinaani. O wi ma Allah ñalline ɓuuɓi ñalawma ɓuuɓri alaa. Moƴƴi. Naam. Anani? Wa yukaffir ankum, Allah hafrana on min sayyi'atikum, huunde e bakkatuuji mon, hay so wonaa fof kam. Naam. A woppa yaafiya. Wallahu, Allah noon, bima ta'maluna, ko ngolloton ko, khabirun, ko kumpitiiɗo nder, hono no anndi boowal ni. Aha. La yakhfa alayhi min shay. Naam. Aaya garoowo o jippi ko, "Walamma mana'a sallallahu alayhi wa sallam min at-tasadduqi ala al-mushrikina li yuslimu." Naam. Aaya garoowo woni sababu mum ko Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam o wi hay gooto sakko keefeero. Naam. So wonaa jaɓa Allah. Hay gooto sakko. Naam. Allah wi, "Laysa alayka hudahum." Wonaa e dow ma peewal maɓɓe. Addi l'islam. Wonaa e ma fawi, ko e am fawi. Naam. Aan waɗɗi ma tan ko haalde ko, nde ma wiide ɗo cakki. Naam. Ɗum hoto haaltu ɗum ngol. Accu ɓe cakki. Naam. Aan mbiɗa ko ya haal. Ko amma peewal ko min jeyi. Bas. Hay gooto feewnata so wonaa Allah. Naam. Kaaloowo noon ne woodi, kono peewnoowo. Naam. Innama alayka al-balaghu tan. Tan waɗɗi ma. Yettin noon ne. Naam. Kono amma feewnude kay, mbiɗo feewni fof fenat. Naam. Hay gooto waawaa feewnude ɗo Allah. Eyyo. Aan noon aɗa haala. Kuule Allah mbaɗee ni, mbaɗee ni. Qur'aana haalat, annabi haalat, naam, ceerno haalat, haalat tan. Ɗon haaɗat. Naam. Ko amma feewde, Allah wi min jeyi. Aha. So welaama o feewna, so welaama alaa heen. Tigi. Haali a tan fiya. Alaa ko ɗuma heen. Naam. Walakinna Allaha yahdi man yasha'u, ko Allah feewnata mo haaji feewnude. Wa ma tunfiqu min khayrin fali anfusikum. Naam. Kala ko nafquɗon e moƴƴere, baraaji ɗi koye mon ngartat. Naam. Wa ma tunfiquna, hoto nafqire illa ibtigha'a wajhillahi, so wonaa ɗaɓɓude yeeso Allah. Naam. Kala neɗɗo seno nafqa, hoto nafqir so wonaa sabu Allah. Wa ma tunfiqu min khayrin, kala ko nafquɗon e moƴƴere, yuwaffa ilaykum, njoɓeɗon. Ya. Oho. Kala ko nafquɗon e moƴƴere, Allah yomma. Oho. Wa antum, no onon, la tuzlamuna, on ngustantaake hay huunde. Ya. Lil fuqara, ina woodani waasɓe. Alladina, no ɓeen, uhsiru fi sabilillahi. Naam. Ɓe ngannduɗaa ko dummbuɓe koye mumen. Eywa, alal jihaadi e jihaadi. Naam. Aaya o jippi ko ahlu suffati. Sanɗaaji Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jogino sanɗaaji 400. Naam. Minal muhajirina, ummiiɓe Makka. Arsadu li ta'allumil Qur'ani. Eɓe njooɗo sara Nelaaɗo Allah. Naam. Alaa ko joƴƴini ɓe so wonaa janngude. Naam. Wal khuruju ma'a saraya, so Nelaaɗo nela konuuji, ɓe njaha ɓe kaɓoye. Naam. Ɗum tan. Ɓe ɗannaaki kamɓe. Ɓe ƴeewoyaani jawdi. Naam. Ɓe ngalaa heen hay hada. Haaju maɓɓe tan ko janngude. Naam. So jihaad jaɓi ɓe ndawa. Ɓe njooɗo. Naam. La yastati'una, ɓeeɗo kattanaani darban ɗannaade fil ardi e leydi. Ƴeewoyde ko ñaami, ɓe njahaani. Naam. Yahsabuhumul jaahilu. Neɗɗo puuyɗo so yii ɓe no ɓe mbayi ni, sikkata ɓe agniya, ko ɓe alɗuɓe. Sa yii joomum jere ene ñaanti, naam, ene yaha ne yooɗi, ene jooɗi, naam, ene deeƴi, kono hay puuɗo alaa. Naam. Mina ta'affufi, sabu suraade, ñaagotaako, naam, waɗata. Ta'rifuhum. Naam. Aɗa anndira ɓe bi simahum, maandeeji maɓɓe. Sa yii ɓe tan annda. Naam. La yas'aluna an-nasa ilhafan. Ɓe ñaagotaako yimɓe e koomlugol. Naam. Ala. Cattina. Ala. Naam. A wittoto, itta, dokka joomum, kono wiyataama addu. Naam. Wa ma tunfiqu min khayrin, kala ko nafquɗon e moƴƴere, fa inna Allaha, Allah, Naam. alimun bihi, Allah ne anndi ɗum. Naam. Mujazin alayhi, ko Allah woni joɓoowo ɗum. Allazina yunfiquna amwalahum. Naam. Ɓeen ɓe ngannduɗaa ene nafqa jawɗeele mumen. Naam. Bil leyli, jamma. Naam. Wan nahaari, e ñalawma. Nafqa. Eyyo. Nafqa sirran. Naam. E suunde tawa hay gooto tinaani. Wa alaniyatan. Naam. Nafqa yimɓe fof ne ndaara. Allah wi ɓe falahum. Naam. Ajruhum, ene woodani ɓe njoɓdi mumen. Inda rabbihim, to joomum en. Naam. Wala khawfun alayhim. Kulol alaa e ɓee ɗo. Naam. Wala hum, wonaani ɓe yahzanuna, e cino. Naam. Wiyaama aaya o jippi. Naam. E Abi Bakr Siddiq radiyallahu anhu. Aha. O meeɗino sakkaade 40 000 menkedde kaŋŋe pur. 10 000 jamma. Naam. O sakki 10 000 ñalawma. O sakki 10 000 taw mo suuɗi. O sakki 10 000 omo daŋŋini. Naam. Won wiɓe alaa ko Seydina Ali wannoo noon. Joginoo ko buuɗi nayi donc. Naam. Buuɗi nayi. Ɗum tan mofti. Naam. Alaa goɗɗum kadi. Alaa nder, alaa boowal. Naam. Heen mbuuɗu o sakki jamma. Heen mbuuɗu o sakki ñalawma. Naam. Heen mbuuɗu o sakki hay gooto tinaani. Heen mbuuɗu o sakki omo yimɓe ne ndaara. Naam. Kono o wi koye ɓee ɗo jippi. Walakinna al ibrata bi umumi lafzi la bi khususi sabab. O wi teskete. Naam. Ko kala baɗɗo ko ɓe mbannoo ko, tan dañat ko ɓe dañnoo. Naam. Wonaa kamɓe tan. Alaa, ko kala baɗɗo. Naam. Haa darnga daroo, waɗi ɓe mbaɗirnoo ni, dañat ko ɓe dañnoo. Naam.